awuzu billahi mina sheytani rajim bisimillahi rahmani rahim jettoje godini Allah e nuraɗo mum sallallah alayhi wa sallam en calmini nene baba en calmini kadi dendagal deeɓiyanke Pindi TV to woni eno woniri kala en calmini ɗum no fewi ko wiide tan en gari hande e tonggode men adande hono émission men kesam hesamabou so Allah jaaɓi hande o fuɗɗi kadi en ñaguima Allah nde natirten hen bisimillahi rahmani rahim jaltiren hen alhamdulillahi rabbil alamina hande noon eɗen jaaɓiɗo koɗo mawɗo hono Mariama Guissé hade men rokkudemo konngol min mbaɗo émission o ko Salamata Dia debbo mo Dolel Djiri Mariama Guissé woni hande koɗo men debbo mo Ɓokki Diawo toon to diwan Matam Mariama Guissé jaam ñalle ma. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sokhna Salamata mi salmitimama mi juurimama Seydi Dia debbo mo Dolel Djiri mamma o wiyete ko Hadja Mariama Guissé jeeyaɗo to réseau Matam commune Ɓoki Diaye wuro no wiye Dungo Wuro Alpha Bocar wuro ceerno Cheikh wima kan lirabi Allahu taala anhu en calmini ɗon ceerno Mamadou gandu binde Afodine en juurimama no fewi e dendagal bandiraɓe tawateɓe Dungo Wuro Alpha. ko noon tigui Mariama Guissé min mbima bisimilla ma e plateau men hande kesam hesamagu ɗo e Pindi TV kono haade min fuɗɗari kadi en calminto ɓe ganduɗa kañumen goni technicien ngaji walla goni caméraman uji ɗi dariɓe ɗo ina filme men hani e baɗɗo men maquillage o beele tan affaire o yo ñanto yo yoor hano hannirta ni hen. Mariama Guissé sen paari garen e namdal men gadanal aɓe mbima mabo APR holko addi mabo APR? Mabo APR ode fuɗɗi koye 2008 fuddanimi mabo APR noon ko Amadou Mamadou Konté yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e Macky Sall yummirama ɓe jiidi yumma e baba kanko innimi mabo APR o. holko saabi o innirma mabo APR? eyyi saabi ɗum ko Allah ne waddimi président Macky Amadou Abdoul Souwadou Malick Diagaraf séri Mayram Faye Penda Biron Wagane président leydi Sénégal en calminimo en juurimamo kanko e soknajo o tedduɗo o en calmina kadi hilifaɓe diine e aada ɓe Allah waɗi ɗo e leydi Sénégal en mbawa yejjidde noon ɓesgu Umarul Fouti nde wonno ko woni ceerno men cuɓiɗen e nder ɓerɗe meɗen e hakkude men président ko 2007 fuɗɗi 2007 mo woni premier ministre Allah addimo réseau Matam premier sortie makko nden bindumomi lettere koddigal yimɓe fof ne gandi hakkude Ndulmaji e Wuro Alpha ene wayno ko wuuro woto so ɗum ɓenni kadi jonggumabo e calsal yimɓe ne gandi ko hunde tinde woni ɗon bindumomi lettere noon e min potti hakkude seedo e Ɓoki Sabbundu convoi mabɓe ne ummo ne fayi Thilot e sandarma ɓe darni oto amen noon mbi yo daaro haaɓe ɓenna to min dari ɗo ha otoji kewɗi ɓenni kanko ari ha sara men o wi minen amin dari tan o usti oto makko o yimɓe gone salmodirde e makko mbiɗa windunomo lettere tan nannume e nder oto he lettere o noon juutani no fewi mbimi ko ha yo président Macky Amadou Abdoul Souwadou Malick Diagaraf ha yo premier ministre leydi Sénégal Allah addima e diwan ma to jaɓɓotoɗa hoore ma to bismotoɗa hoore ma winduma lettere noon ko denɗe bane debbo koddiɗo ma Hadja Mariama Guissé ene ñaago so tawi jongguma bo calsala ne woodi tumbude nde ne laaɓi kala ko duwa hen ne jaabo a rewi ɗo ɗo woni ministre ya refti ɗo ɗo woni président 2007 nde meeting o waɗi gaaru ceer Matam fusi o waddimi e chef de cabinet makko ne wiye Abdoullahi Badji waɗimi recevoir to hôtel Yero Ɓaas ɗo hokkimi enveloppe 200 000 2007 noon nden 200 000 ene wayno hannde no capannayyi million yimɓe ɓe ni hunde mawni no fewi no fewi no fewi ɓoytani 2007 2008 o natani certude président Macky Sall Macky ewɗo Ablaye Wade o poosi candidat makko gila nden min gondi jamma e ñalawma suba hay kikiɗe kala to programme makko ummi ko hen gonni eyyi gila nden aɗana wonde président Macky Sall aɗana landa APR kala to ɓe jeehi aɗa yaaha toon kala koɓe dilli aɗa dilla hen hol darde ma hande e kan ɗon landa an Mariama Guissé? eyyi min de so wona taw ko lawol avion ɗum woni komi rewani e Macky Sall lawol avion woni komi rewani makko kono ko wona lawol avion kala to wawi yaade mi waɗat déplacement mi yaha gam yiddemo e gam finde wonde hakkude amen de par ce que o bonnani mbeɗa wawno windudemo lettere o wasa jabtade kono wonno bindirmomi ko jonggu tingu ngu e cattidal ngal kanko kadi o liiri lettere o andi ko woni ɗon ko o jabtimi e ñalawma goto hokkimi 200 000 Allah waɗi o serte mawɗo leydi o Ablaye Wade o waɗi candidat makko min kam nden jaltumi volontaire mbimi suuɗa he kulel moggina he leggel mbeɗa caggal Allah ene laaɗum mbeɗa caggal président Macky Amadou Abdoul Souwadou Malick Diagaraf politique noon a wawa wiide aɗa wona leader tan ka ala doole il faut jogoɗa moyen mbawa wonde leader
kono leader uji ɓe Allah ardini dariɓe jalti volontaire mbaɗi doole mumen e jawɗele mumen gam gembudemo ɓe minen ndewmi caggal mumen yaadude e mumen walludemo ha Allah hokkamo ko hokkimo ko ha woni hande président leydi Sénégal. o woni hande président leydi Sénégal aɗane makko aɗane landa APR heewi wonɓe landa APR kono en jii hande landa APR ka ene heewi ñiiro ŋaayo ko cormami cottumami woni hen ɓene polodira ɓene ɗumen nen en tant que membre an hande holno pamirɗa ɗum? eyyi ɗum a famat tan ko yimɓeɓe tan mbayi noon kadi gueɗe politique kadi ko noon tan heewi waade mbimi ko noon tan heewi waade nde wonno hay goto yiiɗa hen ɓuurede hay goto yiiɗa heɗede hen yesso ko ɗum tan addata hiirowo ŋaayo o kono kam machallah aɓe poti darade ha tiiɗe ɓe jaggodira ɓe jiida yumma ɓe jiida baaba kadi politique foti ko yañede garɗo foof ene foti hejje hen eyyi e ko noon politique foti ko yañede kono beele hande ɗeɗon ñiiroji ŋayoji gonɗi hakkude mabɓe ina nafa kamɓe ardiɓe walla ina nafa ni ha joni e gardiɗo e nder leydi ndi? nafata gardiɗo saabi kamɓe wonɓe hen ɓe yimɓe fof ne gandi holto e puɗɗude e Macky Sall guila ne wiye wonata wawa wonde ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum Allah waɗi jarni minen fof tampere men Allah hokki Macky Sall woni président goto hen fof kadi holto poids mum haaɗi goto fof holto gandal mum haaɗi sa dañi kadi ceɓɗoma walla bawɗo nawde parti ma yesso bawɗo kadi arde kadi walla président ha wasa dañde ñiŋore so tawi on ne woodi yiiɗi arde jeyte e moɗon vraiment kamɓe poti yañande ɗum e kadi en jii hande kala jaltuɗo e landa ka daroɗa wona e haalde won gueɗe walla ɗum ɗo beele ɗeɗon gueɗe ko gonɗe nder toon ne ubba koma neɗɗo yalta tan dañi ko muusi ɗum wawa yalti haalde walla ko ala ko pour bonnidde en tant que membre? eyyi aɗa andi to jiiɗa ɗo politique ko hunde welde laamu aɗa andi ko hunde welde no feewi saabi way kono neɗɗo nannede aljanna fina subaka goto yaltine e jeygue ɗi sa yaltinama tan sa ɓuurani ceede ganduɗa ko hoddiro Allah aɗa wawi bonnidde dal kono nde gonɗa hen nde yimɓe fof ne gandi a bonnitani ene welma aɗa haala hen ko moƴƴi aɗa yaha hen ɗo moƴƴi aɗa golla hen ko moƴƴi so tawi noon a ittama kadi ko noon foti yaarude par ce que ko yiiɗi ko ne heewi kadi ko rewi caggal président ko ne heewi so tawi an a nomama woodi ko dañƴa walla kadi poste mo dokkeɗa o hol kadi no manquiri yimɓeɓe dañde hen no jiɗiri ni vraiment aɗa foti sansede goɗɗo adde sa sansama kadi aɗa wawi jooɗade keddoɗa e fayidagal ma mbasa bonnidde to gonnoɗa guila premiére goɗɗo o kadi so ari yimɓe ƴeewa hol gartam addi hen kono woni hen so jaltinama tan wonata koye dévoltude ne kaala wona e haalaluji taw yoɗani te waɗa fuɗɗude e mum guila est ce que wona sifa jaltingol neɗɗo o addata neɗɗo o haalde ko moftuno guila ko adan haalani est ce que wona kadi ene façon no jaltinino yimɓeɓe jaltinirte e hen ni saabi ɗum ɗon? eyyi ko ɗum mbimami ko hunde welde tan ha maayi aɗa andi so neɗɗo ittama hen so ɓuurani tan teyde no mbimami ni artiri hakkille muɗum ene wawi yaltine hen no haala hen wona e haalullaji kono min a yiyandam vraiment fotani wonde saabi ranngone juuti ko rewe président ko minen ha hande amin ɗo jooɗi min jiyani hen koye amen hono amen nan hen so tawi an a woni hen hakke duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati a hokkama gueɗal Allah waɗi kadi changement ari a chansama an kay jooɗo keddoɗa e ndimagu ma so goɗɗo addama kañum ne ƴeewe so tawi holko golli par ce que ɗum ne wata président o yesso président kala mo jiiɗa waɗi ko ha lomtono ɗum yolde nde foti darade nde e yiyande nde foti yiide nde keedana ɗum ɗon pewnana ɗum wasa dañde ñiŋore yimɓe heddiɓe so tawi noon ƴeewi o ƴewtidima to mbaɗeɗa ɗo ala gartame yimɓeɓe ala gartame makko alay saago changement waɗa hen goɗɗo sa yalti noon poɗɗa tan ko jooɗade jooɗoɗa e ndimagu ma fa sa bonnidde walla haalde wona gueɗe wona hunde yonde wona fewde. hol darde jiiɗa hande kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ndenduɗa diwan ɓe diwan Matam darde jiiɗa hande e nder diwan o taw ko jeeyaɓe tigui e landa APR hol darde mabɓe e diwan Matam? eyyi min de kam so Allah neɗɗo wawi sesde tan ko commune muɗum kono min leader uji Macky Sall mi ala hen paltor nde wonno min jinmi tan ko président Macky jinmi kala jiɗɗo ɗum e daraniɗo wallude ɗum tawi komi ñeeño kadi mi ala frontiére hay goto kala leader mbeɗa yetto ɗum mbeɗa yaha to muɗum kono noon jeeyami koye commune Ɓoti Diawe kadi minen commune amen ko dañi leader ɓooyani commune amen ko dañi leader ɓooyani min dañño ko maire woni Kalilou Jeeju Mamou Wagué ko ɗimmita ɗum ko Abdoul Doudou Nomaɗo ko ɓooyani ko ɗon min puɗɗi dañde leader eyyi ko ɗon puɗɗi ɗon dañde leader en tant que onon commune de Ɓokki Diawe kono ɓaade mbiɗa hande kala nde président ummiɗo yaɓɓi aɗa yaade makko ha heddi so wona ɗo joole avion wadde firti wadde kala ɗo ɓagguiɗamo aɗa ɓaggi ɗon ɓe ganduɗa ɓe nder leader aji wonɓe toon e diwan mo Matam ɓe aɗa yiya aɗa nana aɗa andi koɓe mbaɗi e koɓe mbaɗani est ce que hande wonko leader aji wonɓe commune région de Matam golli e nder région de Matam? eyyi holkoɓe golli wone mabɓe ne golli guila e maire uji nomaɗi ɗi e diwanuji keddiɗi ɗi e yimɓe fof ne jiiya golle ko mbaɗi e commune aji mumen e gartame changement mo ɓeyde commune aji mumen yimɓe fof ne jii darde daare commune aji mumen so tawi hol caɗele baɗɗe hen
jalta volontaire taw padani ni e président mbaɗa hen moye koye mumen ngam wallude yimɓe walla so tawi holko boni pewna taw padani e gouvernement o ɗum holko jiimi hen ha heewi e commune amen he e diwan keddiɗo woni hen kadi dal mi wawa sesde ɗumen par ce que mi wona jaaɗo e commune aji men jooɗiɗo toon yii ko mbaɗata ko hayso tawi wonkoɓe golli wonko ganduɗa hande yimɓeɓe nana goyto ɗum ɓesgu ngu nana woyto ɗum toon to région de Matam ha tengti e laabi ɗiɗon en tant que membre e hande eɗen gandi walla ene wiye hande région de Matam ine jeeya hande ni eko joƴƴirini kanko hoorejo leydi ndi en tant que membre en tant que jeeyaɗo on toon diwan hande sukaɓeɓe ine goyto ha tengti e lawol ngol ne muusi accident uji kewɗi ine mbaɗa toon an honde hol darde mon par rapport e ɗum ɗon eyyi pular ne wiya sinno ko saago yitere woyata kadi min toujours yimɓeɓe ne peela président kono min mi heewani pelde président saabi président ko Allah waɗi ɗum enen joƴƴini président ha woni président nde Allah waɗi président ha woni nde kala diwan e kala réseau e kala commune hol neɗɗo mo ɗefti ɗon gam joɗanademo ɗon woni joɗanademo ɗon ko fonno yiide e ko fonno wadde ko sa waɗama député walla a waɗama ministre walla a waɗama maire hankanti an poɗɗa wonde président koye diwan to gonɗa ɗo taw gueɗe kewɗe a fadani président kadi gueɗe kewɗe an woni dow mbawa lijitande ko heddi ko kono vraiment noon hoore mabɓe pewni ha peewi gandi ɗum toppiti hen wona mabɓe kadi eɗen jetta Allah taw ko gonga neɗɗo haalata wone mabɓe ne gandi ɗum ne pewni kono woni hen kadi pewnani de pewnani ko gonga no mbiɗa ni président so ƴetti fali neɗɗo e nokku firti ko nokku neɗɗo oɗon foti liggade e nokku o effectivement ko noon foti waade kono hande lawol ngol toon to région de Matam lawol ngol no wayni musde wayni mettude hande an hol erago mbatta e kamɓe wonɓe toon tottaɓe poste uji pour ɓe liggoɓe eyyi lawol ngol kam so Allah nde wonno ko président hen jogui golle ɗe kono kadi liggotoɓeɓe koye mumen fawi banggue yawde walla wasde nde kono kam eɓen hen guila fuɗɗi eɓen hen kono ɗeesi lelde tan ha ndungu ari kadi ɓeydi bonnude ko heewi kadi yimɓeɓe goytaji ɗi keewi caɗele ɗi e keewi ha arte hoɗɓe e saraji gototuguji he addini ɗumen caɗele ha ɗon wawi hadde kono président ham ko wonno droit mum ko waɗi yiide caɗele laabi ɗi wiide yo itte ha laaɓa fewnite ha yaaja joguiɓe commission noon pour liggotoɓe lawol ngol aɗa andi gueɗe mumen jawani eyyi ko heddi ko noon yimɓe meɗen ardiɓeɓe kadi ne poti hiljinde yimɓe diwan ɓe ene poti hiljinde nana ko yimɓeɓe cowata ko eko gullata ko eko lukata ko kañumen ne daro jalta volontaire saabi ne gandi no poti yettade ha golle ɗe ɓeydo yawde ɗum ko hiljino ardiɓe diwan ɓe poti hiljinde ɗum kono Macky Sall kay ko wawno waɗi so tawi wi yo laabi ɗi pewne ardiɓe poti hirjinde saabu nana kirjina sukaɓeɓe kam nana kirjina ñande foof aɗa aɗa yiya hay sa yeehi toon hande aɗa andi tigui ɗum ɗon fewani haala ka holton ko ɓuuri wonde haala ka holto ko ɓuuri wonde walla goytali ɗi holto ɓuuri wawde woytede goytali ɗi ɓuuri wawde woytede tan koye leader uji ɗi taw ko gonga min de min banggue min hooram eko nananmi réseau sociaux sukaɓeɓe ene goyto e banggue leader uji ɗi par ce que banggue leader uji ɗi holko manki fewnude ga sukaɓe hande terinoɓe nana jooɗi dawani kirdani peccani nangue saabi sa yi neɗɗo nomama holko tagui ɗum nomede tagma nomede ko dañde yimɓe wonɓe caggal ma ha président yima hen heftinma hen wanma hen ndeka noon sa hokkama gueɗal a jooɗima aɗa foti yeccitade wonɓe caggal ɓe mbatta e mabɓe hakkille poɗɗa ligguinde ɓe liggina ɗumen ɓe poɗɗa kadi tottude moyeji liggoɓe e liggo kono vraiment sukaɓeɓe ko ɗen caɗele goytoto ɗen caɗele goytoto no feewi hewɓe mabɓe kam so Allah jiccitaki sukaɓeɓe ballani ɗumen ha mbawa yitade he koye mumen est ce que an hande aɗa jogui jorto walla a miijima yaade ɓaɗade ɓeɗon sukaɓe woytotoɓe walla yewridde ɓesgu hayso tawi wona Matam naaɓe foof ɓesgu ɓokki jawenaɓe mbaɗon haɓɓere ƴewon darde nde poɗɗon darade ha kaɓorɗon hande caɗele ɗe ganduɗa nan toon e diwan Matam ne waɗi sukaɓeɓe hewɓe nana mbaɗi pelle mumen sukaɓe tokosɓe woytotoɓe caɗele ɓe e yiɗɓe changement ɓe nana mbaɗi pelle mumen ne mbayno leydi nana mbaɗi pelle mumen ne mbayno leydi kañumen hande jaadani hay goto so wona jiɗɗo fewnude diwan o e bawɗo yeccitade mumen ɗum kamɓe hande sukaɓe ɓe jogui hen pellital e engagement no feewi réseau sociaux ji ɗo yimɓe fof jii darde mabɓe jii koɓe kalata jamma e ñalawma ɗum sukaɓeɓe kam so Allah machallahu hande ne jogui hande pellital gam wawde ƴewde changement diwan mumen e changement kadi bawɗo joƴƴinede foof taw ne wawi fewnude diwan o ene wawi yeccitade sonuji gonɗi caggal ɗi e sukaɓe ene jogui pellital ɗum kam ko ɓuuti holliti par ce que ñande foof aɗa yiya ɗum goytali mabɓe réseau beele an en tant que membre APR Mayram Guissé mabo APR mo ganduɗa hande ɗo tournuɗa foof yimɓeɓe ine gandumaɗa aɗa felliti walla aɗa fiiɓi tawrude ɓeɗon sukaɓe walludeɓe e haare mabɓe nde ɓe ummanide mbeɗa yaadi hen saabi sa yiiɗi neɗɗo jiɗɗa ko wallude ɗum ko fewnata ɗum e ko yonnata ɗum
min hande so ɓerdam seekama ko président Macky Amadou Abdoul Souadou Malick Diagaraf tawate hen sinno ko sagam hande Sénégal comme Paris Fouta comme Dakar sabi ko tiitoram sabi hande somi yaltiɗo inde nename babam de hande na wayno majji sabi mbiyetemi ko Mayram Sada Mamoudou Racine kono hande hay goto andira kam Mayram mo wiyata noon ko mabo appel waɗi noon ko Pulaar ne wiya sa tawdama e weedu so ɓeeɓi yo koyngal ma tawe ɗon so tawi noon aɗa tiitoro neɗɗo aɗa faanoɗo ɗum sinno ko sago ma gueɗe ɗe fof mbayno poti waade ni eyyi ɗum mbeɗa dari hen gam yidde kala mona Allah ne totta gueɗal yo wattu hakkille walla hoore mum walla président sabi hande wona président mballuɗa ni mballuɗa ko diwan ma sabi sa yahat hande gawoya dokka neɗɗo liiwu sodan ɗum gaccugol weddo e gueƴi rewre tiinde muɗum a tanka kaga ɗon ɗo mbiɗa so neɗɗo awo so hokkimo ɗum yo sodana gawjurgal walla gawjugol pour jomum awno e hoore mum est ce que hande kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall mo mbiyata hande so ɓerdema nde seeha ko kanke tawete ɗon o waɗi ɗum ɗon e nder reedu Fouta o waɗi haalana men holko o waɗi toon o waɗi tagui o waɗi so nomi gonɗo DC gardiɗo o nomi gonɗo ministre o nomi gonɗo directeur ɗiɗon poste uji fof ko bawɗe ligginde sukaɓe saabi yimɓe fof ne gandi ɗiɗon poste fof ne wawi liggidde hakke temedere neɗɗo ɓenne mbawi ɗettude yimɓe liggide ɗumen so ɗettidi ɗumen ma wayadu hen ko heddi ko noon kanko Macky Sall mbeɗa ɗamini woni koye lawol par ce que gueɗele président jawani kono mbeɗa yennana so tawi o ɓooye laamu he ma mette e caɗele iw ha laaɓa ha wi seeɗa saabi il faut waɗe procédure waɗe isinaji to sukaɓe mbawi dawde mbawi liggade taw jaltani leydi ndi ne lorore lepto ene jaaha e laabi kadi guila oɗo probléme waɗi ñanden eɓena darani ɗum no fewi kamɓe leader uji ɗini e koye mabɓe ha arte kamɓe président ƴewande sukaɓe to nangti taw goppata leydi ndi ene jaahana maaya e laddeji eɓena darani ɗum no fewi ne kadi koye lawol woni aɗa ɗamini ko ɗum mbiɗa de kada ɗamini hunde nde de nana leela saabu hankadi guila ko guila nde umma ɓooyi juuti ha joni komeɗe ɗamini mbeɗe sikki kadi ma won ko mamiji fof gasi hande ha yimɓe fof natti ñamde mami Allah e mamiji ɗi ganduɗa kamɓe ardiɓe ɓe pawi ɗum yimɓe ɓeɗon kono ɓaade ha joni e konngima a wi kanko hoorejo o waɗi wonde o fawi yimɓe ɓe moni fof ɗo foti fawde ɗum pour liggo wadde est ce que wona to banggue pawgol to o juumi eyyi ɗum kam mbeɗa andi ma changement muɗum wat ɗum ma changement ɗum wat sa yi kadi yimɓe hewɓe joƴƴinama ganda wone gueɗe ko yidde won ɗon e confiance gonɗu ɗum hakkude mum e président so tawi a ummodima e neɗɗo guila to muusi metti ɗo ha Allah hokkima a dañi gueɗal a wawa yejjidde on ɗum ne waɗanimo probléme guila e maire uji nomaɗi ɗi sa yi caɗele commune aji ɗi no goyte saɗa hokka neɗɗo hokku neɗɗo ko andi neɗɗo fof ne jogui fannu mo yaari ne jogui fannu mo wawi ɗum mbeɗa andi kanko Macky Sall fuɗɗima andude ɗum kadi sukaɓeɓe jooɗaki e ɗum nana kaala jamma e ñalawma saabi sa halfinama ko gandal ma ala a wawata wadde no poɗɗa waddude ni saabi maire yimɓe fof ne gandi holko wawi lijjidde holko wawi namdade hol luwaji wawi eyi a haali a wi wonde kanko aɗa sikki aɗa ɗamini sikki ɗamini o juuti saabu guila umma ɓooyi nana yeehe ha joni koye sikki tan ko mamin mbat amin ɗamini mamiji fof gasi yimɓe mami ɗi ganduɗa kamɓe ardiɓe ko ɗum tan ɓe pawe yimɓe ɓesgu ko ɗum tagui hande hay ɓesgu natti hutorade mami a wi kadi wonde kanko hoorejo nde o waɗi fodde makko wonde o fawi yimɓeɓe e poste uji kono beele a sikkani wadde ko pawgol ɓe fawi ɓe o juumi eyyi ɗum juumre ala hen kanko waɗi tan koko foti wadde par ce que so tawi a ummodima e yimɓe guila nda ala doole jalti mbaɗi hen doole mumen mbaɗi hen jawdi mumen ha Allah hokkima kadi goto fof wi holko ɗum ɗo yiiɗi so sa woni ko ɗum ɗo jinmi dokkami mbawata ko hokkude jomum o tottaɓe ɓe noon yimɓe fof jii kattan mumen e gandal mumen to haaɗi hen ɗum tawi sukaɓe joni ɓe mbiyanmaɓe ɓe yidde dañde changement gam ardinteɓe commune aji ɗi nde wonno neɗɗo fof holko wawi neɗɗo fof holko andi eyyi tampini yimɓeɓe ko lowni gueɗe ɗe ko fof ko nomaɓe wone poste uji ɓe ngala gandal muɗum par ce que wona yimɓe jangguɓe gonga hakkille holko wawi liggade ha heewi kono jangde kadi yarani hen caggal joom moyen ngaji en noon joom jawɗele en par ce que ne jogui gandal jangde kam ko ganduɗo jangde wawi ko vraiment mo janggani wawa andude won ɗen gueɗe sa yi commune aji ɗi lohi ha caɗele ɗe keewi gulaji ɗi keewi ko ardinaɓe commune aji ɓe holto gandal mumen haaɗi hen ɗum noon tagui sukaɓe ne mbiya hankkandi kala mone totte yo totte ko wawi jogade yo totte ko wawi jogade fewna ha feeɓa fodɓe yitade hen koye mumen ɗo hen jiito hen koye mumen ene wayno kamɓe caméraman uji men mbiɓe kolliti men wonde waktu o hankkadi ari ɗo
gasde joni an hol erango mbatta e kamɓe ardiɓe ha tengti e kamɓe leader aji diwan Fouta to en darde mabɓe no poti darade e nder reedu Fouta ko ardi kada wayno eyyi kamɓe de seraka e haalede jamma e ñalawma saabi sa yiiɗi neɗɗo a yiɗana ɗum dañde défaite so tawi a walli neɗɗo ha woni président heddi ko balla ɗum no fewniri ala ko heddoto wadde kono ne ɗacca jangtore ha bada saabi yimɓe ne gandi président nde jooɗoto nde tato ɓenni caggal muɗum ari woni nayawo ndeka noon goto fof nana haale ko golli holko waɗi guila e leader uji nomaɗi ɗi kamɓe nomaɓe joni ɓe mbeɗa sikki ɓe poti darade ha tiiɗa goto hen fof fewna diwan mum ha feeɓa saabi andi enen Fuutankoɓe hande cohluɗen ko laabiya garta pewɗi cohluɗen ko cuuɗi cafrirɗi cohluɗen ko jangde sukaɓe saabi sukaɓe hande nana dañi boursiji ene gaari ɗo hen ene dañi bakuji ene gaari ɗo ko tampere location tampere ñamde e yarde te ko waɗi région ngaji keddiɗi ɗi foof université ji ene wawi wadde ɗum Fouta ɗum kamɓe poti daranade ɗum sabi ɗum ko ballal koye mabɓe kamɓe fof ɓe jibini eɓe taani kadi koye diwan mabɓe ɗum eɓe ponno daranade ɗum heɗe laamu Macky Sall saabi hunde fof ne waɗi to haɗata ɗum so ɓe mbaɗi ɗum e diwan he laabiya garta dañama cuuɗi cafrirɗi moƴƴi mbaɗama e diwan he cuuɗi janguirɗi moƴƴi mbaɗama e diwan he ndema ka waɗama ha no hannirta ni mbeɗa sikki so ɗum regli caɗele kewɗe ma usto ɗum kamɓe poti mbattude hakkille no fewi eyyi ko noon tigui Allah jarama Mariame Guissé joni min dokkuma koygol wadde mbaynoɗa hettiyankoɓe eyyi Salamata Dia mi salminima mi juurimama kadi mi weltanimama no fewi kadi en jetti Allah no fewi en juule ɓurnaɗo Mouhamadou Rasoul sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti kadi sababu tagɗuɗen nadde ɗo hande e galle he ko Baba Touré kañum jokkodire Bam Modi ha Allah addimi hande gonmi koɗo galle o ɗum noon neɗɗo wawi yettude Allah taw yettani sababu eɗen jetta hen Baba Touré e Bam Modi jaggude hen ha tiiɗi ɗum noon mi salminima Seydi Dia no fewi mi salmini kadi doom bayima en Harouna Moussa Dia e KNC assemblée nationale Daouda Dia e directeur galle o Abou Diop e dendagal technicien ji jagguɗi golle ɗe kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama en ñaaguima Allah kadi subahanahu wa taala tedduɗo towɗo o télé o yo Allah ɓamtu ɗum ha enen fof mbawen hen yiitade koye men ha no hannirta ni kadi Harouna Dia mo yette no fewi kadi hono makko en tan so keewino vraiment caɗele kewɗe ma ina so yimɓe dañatno hono makko tan ha heewa Allah ne seedi caɗele goyeteɗe ɗe foof ittete ko noon tigui Mariame Guissé wonno hande invité men émission men gadano kesamagu ari ha ɗo en ko weeli gasata kono mataw ko waktuji ɗi tan gasi ha laaɓi mayram kono so wonani ɗum en jahanno ha yesso ɗum noon wadde en jetti en jarni yeeɓiyankoɓe ayango haalirde Pindi TV en jetti kadi en jarni jeyɗo sababu hande ha joɗɗen ɗo e plateau o eɗen kalda e bandiraɓe woni Daouda Dia en duwanimaɓe no fewi yo Allah jokku yo Allah ɓeydu kadi ha ko wayni waɗa ha yaaja yimɓe foof naftoro hen en jetti kadi en jarni hono directeur meɗen e directrice meɗen hono Abou Diop e Layla Diathia en jetti dendagal liggotoɗo ɗo e Pindi TV ha tengti monteraji ɗi ha ni e caméraman uji ɗi saabu kala ko yodata ko e ko fewata ko koye mabɓe ummi ha ni tamit e waɗoɓe maquillage ɓe en jetti kadi jeyɗo sababu ha invitɗen hono Mariame Guissé hono woni Bam Modi kañum saabi tigui hande garagal makko ɗo yen ɗum noon wadde kala ko tarta hen e ko fewani hen wona haydara koye amen minen haaloɓe ko neɗɗo woni mo timmani neɗɗo ne haala hunde sikka no fewi taw fewani hettiyankoɓe on ñagama hen yaafuya ɗemgal wona teppere kono ine tato ko ɗum tan saabi ɗum ɗon kadi koye fuɗɗare wona on ñagama hen duwaw no fewi on jarama ha saaha goɗɗo kadi e dawal men ɗiɗaɓal so Allah jaaɓi e Salamata Dia ba taw en jejjiti wasiyade yimɓeɓe banggue corona he ha lawol gongol tan natanen nde ɗon toɓɓere so Allah jaaɓi inchallah